sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV kala ɗo mbawɗon tawede goto fuu jowtirama teddengal inde muɗum e yettode muɗum bisimilla moɗon ɗo mbawɗon tawede fuu. caggal yettude Allah julde annabajo meɗen sallllahu alayhi wa sallam, eɗen mbiya yo Allah hollu en mo wuuri. hande eɗen tawa jamma aljumare ana hawra noogay e jeɗɗi lewru jeɗɗo ɓerdu hitande ujunaji ɗiɗi e noogay e tati. eɗen tawa muntugula ɗo woni ɗo taweɗen hande warde hawrude e julde jamma haran ɗoni sappo lewru haran ndu tawete alsilami fuu ana seyoro ana mantoro nde wonno ɗum ana jeeya e toɓɓe fina tawangaji meɗen enen fulɓe saka alsilami en. bisimilla moɗon sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV fina tawa, bisimilla moɗon sanne ɗo mbawɗon tawede foof. hande en gari ngam mobbo meɗen mawɗo andaɗo e banggal modibaɓe, andaɗo du e banggal janguinoɓe e jangoɓe foof. hande Allah arzinqini en joddade e makko, woni kanko Allah Ibrahima ɓurɗo andirede Allah bakano Mandina. e mbiya bisimilla makko sanne sanne. mobbo assalamu aleykum. wa aleyka salam. jam hiiri aɗa selli? waɗa hande Pinal TV wari ɗo e dow yewtere fina tawa. fina tawa ana findina gueɗe kewɗe taweteɗe e leñol meɗen, taweteɗe e leyɗe meɗen, taweteɗe du e diina meɗen. bisimilla maɗa sanne sanne mobbo. hande yo jamma mawɗo wonande alsilami en, yo jamma mawɗo du wonande e ɓuure jiɗaɗe e kitale e ley oɗo jamma woni mo gonɗen e mun jamma sappo haran. jamma sappo haran eɗen andi moƴƴireji muɗum ana mawni. jonno fadi meɗen nadde e gajateji ɗi foof. mobbo hande miɗen jiɗi lamdadema mobbo Allah Ibrahima ɓurɗo andirede Allah bakano. bisimilla maɗa sanne sanne. Allah bakano no modibaɓe ɓuuri andirde ma walla no jangoɓe e janguinoɓe ɓuuri andirde. homo woni Allah bakano, hoto Allah bakano jeeya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وسلم. تقل إن يتي الله إن جولي النبي صلى الله عليه وسلم onon tawaɓe ɗo joni ɓe fuu mi jowti on mi barkini on, mi du'iniki on, mi tewtiri on du'a o. to jomiraɗo holluɗon hikka o yo holli en mo wuuri tawi en ɓeydoriɓe cellal e alsilamako. Allah holli en mo wuuri ɗo emo wuuri tawi Allah waddi deƴƴere e leydi meɗen Mali ndi bi hurmatin nabiyil Mustafa. ala horma so Allah no wawi. Allahumma amin. min Abdoullahi Sankare mbiyete, mais Abdoullahi bakano ɓurmi anditirede e nokkuji ɗe foof. Abdoullahi Sankare ɓurɗo andirede Abdoullahi bakana. Abdoullahi Sankare biyeteɗo Abdoullahi bakana, hoto woni to jeyɗa e leydi meɗen Mali? leydi meɗen Mali Wakamɓe jiyami. Wakamɓe leylama hoto? Wakamɓe le Sarkil Bankasi commune Sokura gendina wiye Mandina. Abdoullahi bakano albarka Allah arzinqini en joddade hande e dow yidde findinande ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV yewtere wi'etede fina tawa. fina tawa toɓɓe muɗum ana juuti, ana jaaji, ana hani findinanede yimɓeɓe paama fina tawa hoɗum yahata e dow mum.
fina tawa ana tawe to banggal jande, fina tawa ana tawe to banggal ndema, ana tawe to banggal durgol, ana tawe e awgal, ana tawe e tawdi, ana tawe du e cañu, ana tawe e golliranteji andaɗi ɗi tawete neɗɗo finata so tawa tawe du ɗi moƴƴere noon. hande fina tawa wari ɗo landadema nde wonno an ka a mobbo mo Allah arzinqini jangude e jangguinde. ndenno ley jandeji maɗa miɗen jiiɗi caggal andude an Allah e bakano ɗo jeeya, miɗen jiiɗi famde keŋen hono jangguiranno ɗen, hono yimɓe meɗen jangguiranno, hono watta ɗum so neɗɗo yiɗa jande, tabi ɗum hani andede. sikki wala bisimilla. aywa keña no yimɓe meɗen jangguirta eno neɗɗo watta so yiɗa jande, ɗe kulle ɗiɗi lamdiɗa. Naam. aya fina tawa meɗen honno jangguirten no arande. suka so tawama o tawi duɗal. Naam. suudu makko suudu maɓɓe. a faami. hono nde o fuɗɗata jande kani a tawan heewa tawede jomum ana andi, a tawan nde jomum wawi haala fa heeɓi duuɓi 4 en fof a tawan ne heewi hollede jande. ay sukama duuɓi 4 o wawa tawede na andi nde naati jande. a faami. Naam. ay nenno noon ni arande kay nanirta so tawi jomum taway jande ay jomum duuɓi jeɗɗi jeetti, so duuɓi mum hiɓɓi jeɗɗi tan sara mum nanga jungo mum yaha hokki e Modibo nanna ɗum jande. ay ni natirta jande nde al adaji meɗen tawaɗi yo kay so jomum naati jande tan ay ko jaaɗi fuu jangguine ba siñiji min picco alifu laamu ha piiɓo ni hakaza fa sunnare alamtar kayfa nde futtimma none nokku futo sunnare alamtar kayfa nde timmata fof a tawan yiɗi ba o ene anditirta ba. caggal majjum ɓama sigire bi asmi allahi ɗum nde sunnare alamtar kayfa nde faade timma. nde heeɓi ɗum fuu no haasi Allah tawe yiɗi sigire nde. ay so yiɗi sigire tilgue tan jaka e naata wulwulde nde ay joka e fuɗɗa fatiha ɓuɗa udu bi rabbin nasi ɓuɗa udu bi rabbil falaqi qul huwa allahu hakaza ni jokkirta joni ka fa hidgu sabbi o timma. so hidgu sabbi o timmi ay yaha nanguitiya amma ay ni jokkirta ni hono fuɗɗirte al aada meɗen kay ni heewi ɗum fuɗɗirta no jande inchallah. hono wattane so tawi neɗɗo yiɗa jande, hono watta so neɗɗo yiɗa jande ko jaali fof sarama o yitta jande ɗum sabimbinta an suka o so yiɗa jande. sara jomum o yiɗa jande sarama yitta jande so fon sarama o mobbo fon o wana mobbo fu sikke wala kanko yiɗata jande permel arande yiɗante jande o yiɗa jande nde gilli makko ɗi e maɗa e jande nde ɗum sabimbinte o yidde jande saabi wakkati nde suka yo suka nde wawa yidde jande. ka sara o yiɗata jande nde yiɗanta jomum jande nde so o mawnoy fu o anda ko jande nafata, o anda ko jande o hira, o anda ko woni walere jande so o heɓa jokkitade yaade. permel arande kay fu sara o yitta jande nde. sara o hono watta? sara o hono watta so o yiɗi jande nde fu kaddi bawɗe makko fu o wattan e suka o ƴuude dépassé muɗum warde yardanade ɗum yoppitidde ɗum e banggal golle makko fu o himmirta suka o hette e golle makko. so tawi ɓe duroɓe o tilsinta ɗum durgol jande tan o joppata ɗum. so tawi demal o tilsinta ɗum demal ngal jande. so tawi awgal so tawi cañ hunde fof ko tawa o tawi o tilsintaki e ɗum kanka o yoppete tan o hinna jande nde. nenno du hunde fof ko tawete ana saɗi o ton le jande nde fu a tawan sara o ana jogani o
ƴuwde koltal makko warde paɗe makko warde hunde fof ko laati tiiɗalla makko fof atan sara o ana joganiyo ay ni watta fa kanko duuɓi makko hiɓɓa 15 16 ay nden kay tawe jande naati o so o feccanaɗo a faami nden kiran jande natto o nden yiɗi jande natto o hay so kanko du o heɓa dertude yaade allahu akbar inchallah fa hande mobbo e dow yidde landadema banggal fina tawangaji jande jaati nden no an Allah arsenqinimama janggude e jangguinte jaati nde wonnono miɗa yiɗi landade jaafoɗa noon yalla annene a tawɗo jande nde a tawɗo jangguinde na hono ɗum way na yalla jande nde ka e maɗa anni fo jande alhamdulillahi rabbil alamina min yetta Allah jande yomi tawde mino wawi wiide du ko jaali e leñol amen ngol fof ko ɓuuri jaalade e golle maɓɓe e fina tawa maɓɓe fof yo jande no eɓe durade eɓe rema mais so wiyama leñol wakamɓe seeno a faami hunde fof leñol ngol ɓuura andirede hewti jande ka mindu hakaza hono noon mindu mi tawɗo jande nde suudu amen mi tawirɗo ko suudu noon to jaati jannguɗana na yalla wonɗo janngoyɗa nokkuji goɗɗe bon hono puɗɗode jande an suudu amen to jaati gorko mawɗo an jaati sara an jaati ɗum woni almami wuuro amen ngo ɗum woni barayima o kañum hono nde natanmi jande kay jaati min kay mi anda min kay mi maandi tan tawumi nde jande ka wonko andumi les duuɓi an 12 ɗum renumi qur'ana ka e junngo makko du duuɓi an 12 duuɓi ma 12 tawi a wawi qur'an tawi mi reeni qur'an surni ayo tawi mi surni les duuɓi an 12 nde nden o yultini kam o yultini kam mi yaha mi janngoya ayo tawi ɗum jande cukako ɗum jande cuuɗi jo kay mi yaha mi janngoya fa ɗum ɗaata jaha janngoya fa ɗum ɗaata to mobbo goɗɗo kasi ay to mobbo goɗɗo homo jaɗata to mobbo goɗɗo ma janngumi e junngo mum payka mobbo ana wiye Boukary Seeno Sa mais taalibaɓe ana andi ay hono ngendi maɓɓe ɗon omo anditire Boukary Sang tawi kanko du Allah yaafan kanko du o falkaru ay kanko ni on hokki kam so janngumi e junngo makko fa ɗannumi qur'ana fa caggal ƴugol ɗan e junngo makko hunde fof mi ɓeydoraki e nassi qur'ana ka nassi kay bangal hunde fof bawɗe qur'ana kay nassi ɓuuri kay hunde fof mi ɓeydoraki hille yaltumi e junngo makko kanko ni woni hono mo jannguɗa e junngo muɗum tigui fa ɗannumi ka famminike fa sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV teddi faydi fa hande eɗen keɗɗode ceerno meɗen won miɗen jiiɗi lamdade kasin yalla nde mbawɗa qur'ana tigui so jaltuɗa to makko to woni kanko mo mbiɗa Boukary Seeno Sa o yalla caggal muɗum won mobbo mo jaaɗa e muɗum banggal janngude qur'ana na walla ɗaɓɓoyde andal gongal hono kiiteji qur'ana mi yeehi fatoma mobbo ana wiye mobbo Amiru fatoma ton janngoymi limɗe mi janngi e linɗe makko ille e puɗɗode fa janngumi ko janguete linɗe leydi ndi fof ko janguete e leydi ndi mi janngi e junngo makko fa waɗumi jam'u fa natumi e jam'ul jami so o yoppitika nde jatata makko to nde an tan goto yeynama walla wonɓe jaaduɗa nde yammi toon nde jokay mi e fusunnaji an e dakankoɓe an falka ina anditira dakankoɓe mi e dakankoɓe an minen yaadi tawi min sukaɓe famara saabi duuɓi amin wawa ɓurde 17 wawa ɓurde 16 17 nde yahammi to makko to nde ndennone won toon to jannguɗa limɗe Ramza en ay Ramza caggal yoppiti kam tawi cukaka on heddi an sanne fa kanko ka o wi noon mi hoota mi yaha mi jannginiya ƴeewmi taw somi hooti on wakkati fof ma saabi fay duuɓi an sokaynoga hay nden yaami to permel arande fuu mobbo amen no wiye mobbo Amadou Sankoro toon fuɗɗoymi e Ramza mi waali e junngo muɗum lebbi 3
ay cuuɗi amen no ɓadi toon taw wawa janngo toon so ƴum toon so yehumi e mobbo no wiye mobbo Ali Singama toon jooɗimi so janggumi Ramza fa waɗ ɗum toon alluji ɗiɗi Ramza waɗ ɗum e junngo makko kanko mobbo Ali Singama o omo jooɗo Saare Seyni ceeɗu omo ruumi e bangel Tuppi en yaade Bañagara en yaade Jamangolo en yaade Amba Nduulere a yii ene Modiba meɗen arande ngabbanne rego ɗum ɓuuri laatade al aadaji maɓɓe ayo duuɓi waalumi toon fa waɗ ɗum alluji ɗiɗi e Ramza e junngo makko ay nden huutumi teddi fayɗi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV o mbawa ɗum tawide foof oɗon beltana fahande eɗen gondi e mobbo meɗen woni kanko Abdoullahi Bakano en mbiyam bisimilla makko sanne sanne e mobbo caggal ɗum nde janngoyɗa limɗe tiliɗa nde won ɗon ɗaɓɓoyɗa andal gongal kasinama walla an ka a heddi e banggal Qur'an o tan fa aɗa janngina sanne caggal mi hooti ko Qur'ana ko duuɓi 4 waaloymi miɗo janngina a faami illa le puɗɗoɗe haala meɗen kam mi wima mi tawɗo jande mi tawɗo almama ko suudu amen mais so taw a tawɗo jande faami nde wartumi nden mi waɗami almami tawama a Qur'ananke Ramza e sanɗa andi a wawa diina ma sakko fammina goɗɗo diina muɗum ɗum naawu muɗum e sugulla muɗum mina andi ɗum wawata heddade so wi mi waaji mi immoto mi yaha mi janggiya diina an kan saabi yimɓe woni caggal an mi almami mi ɓi almami so a wawa diina ko a wawa wallude goɗɗo e diina mum no tiɗɗo a faami nenno Ramza e sanɗa e dursude Qur'ana ɗum kañum wawinta neɗɗo diina muɗum hay nde immimi so yaami Balguina mobbo ana wiye mobbo Umaru Balguina Mango toon fuɗɗoymi jande nde yahmi toon nden ɗum yaadi e temedere taalibo ƴiwde fusunnaru warde fusu falkaru warde falkaru temedere falkaru yaadumi taalibo yaadumi to nde yahmi Allahu akbar nenno a mobbo Qur'ananke fa aɗa janngina taalibaɓe e falkaji e fusu falkaji sanne kono yaade ɗaɓɓoyde andal Jaati. gongal kasim banggal fiqihi jaati e jonka defte jaati luga defte jaati e ko nandi e e muɗum nahawu ɗum naɓma to mobbo Alpha Umaru Cuuɗi Alpha Umaru Balguina Alpha Umaru Balguina Allahu akbar on ko jagguɗo e jungo makko mi jangi duuɓi fo gaɗɗata ayo mi hiisaki duuɓi ko waɗumi toon mais mi jangi toon fannuji jeetti janngumi e junngo makko fannuji jetti fannuji jeetti janngumi e junngo makko Allahu akbar sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV miɗo mil tawe on paami ko kanko ceerno meɗen ɗoni kanko Abdoullahi Ibrahima mo waakamɓe ma walla waakano e mbiyam bisimilla makko fa hannde oustaz ndenno ɗen ɗo toɓɓe ɓurɗe fof hasindinede e ley fina tawangaji saka ko faati e jande sanne e aɗa andi tiiɗallaji ana ngoodi e banggal jannginde jaati e janngude fof sikki wala sikki wala nde janngoyɗa to makko kanko ceerno meɗen Umaru Balguina jaati nde gartuɗa nde jaati wonɗo jaaruɗa kasinna na a wartan kotuɗa to wuro moɗon toon nde janngumi noon fa wonɗo yettimi e jande nde hollumi o min yiɗi nanngude tafsiru nden o wi kam mi yaha jenne mobbo an toon ana wi e Alpha Samba mine Senge o wi mi yaha mi nanngiya toon tafsiru nde yahami nanngoymi tafsiru nde hay nden ka o wi miɗo wawi hoodde miɗo wawi jannginde caggal majjum mobbo fof mi jangga e junngo mum kasi inchallah ko nanngoyɗa tafsir o ko mobbo fof jangga e jungo mobbo fof mi jangga e junngo muɗum kasi inchallah toon ne wonɓe jangguinɗa andal ko gartuɗa ko mi jangguini fayi hannde golle am fof yo jangde e janngingol toon ɓe gartuɗa to moɗum toon a
nde garduɗa to moɗon tonde jaati won yimɓe ngari e maɗa ɗaɓɓude andal kasi banggal ilmu ko wona ɓurano toujours ɗum kay no woodi toujours ɗum kay no woodi nde yiiɗa fof somin min regike nden ɓuuri jama nde min regi fof fanɗi fof temedere e capanɗe joyi ɗi adama an ɗon janggona temeɗe ɗiɗi somin ngabbi nden ɗum heewa nden jama o heewata sanne mais nden du taƴata duuɓi 17 walla 17 ɗi fof no wordi toon ni janngingol ngol woni golle am mais ko sakti e leydi ndi ɗum ko annduɗa ko andumi ko goɗɗo andi tiiɗallaji ɗi mawni sanne banggal fuu so laatirke banggal taalibaɓe sakkusa a banggal jon jama ay ɗum ni yurnimi so yiimi mina andi cakkite majjum tiiɗa ala haali mum no tiiɗi mais nde waynoto Bamako ɗo nde tiiɗalla o waɗa mais joom haqqille fof no soyno omo wara sabi min 2016 woni ko warum Bamako ɗo nden tawi tiiɗallaji ɗi mawnayi to meɗen to ka joom haqqille fof no andi sikke wala ɗum waɗa e wargol maɗa Bamako ɗo hono jooɗade maɗa ɗo ka jangginowo ma walla won golle goɗɗe kasi mo golla hunde fof mi waɗa golle illa ñande film so andumi sara an o andinayi kan gollal aduna fof so wona mi jangga o mi jangi mi tilke gollal du fof mi gollay so wona mi jangginowo somi heeɓi nokkuɗo tawami fof so wuuro amen to wonmi Allah ardin ini kanko warum ɗo du laatade almami toon on ɗumi almami so wona mi janggino na mi julnomo golle fof mi waɗa aduna mi wawatu wona hono mi walade mi wawatu golle goɗɗe du fof mi wawa so wona jangginde almade yimɓe hunde fof mi wawa aduna Allahu akbar Mabo Abdoulaye sikke wala ni modi baɓe jangguɓe ko faati e ley yayde meɗen fulɓe mbiyata ma walla jañali meɗen ndi ko heewi hen fuu aɗa andi ko heewi en anduma albarka Allah a wonino to almami a warti ga ina du kasen ga Bamako ga ɗum ɗum muntugula ɗo du a waɗama almami hono ɗum ne warri hono almamaɓe o warri won laatiɗo sababu a walla hono ɗum way wallatiɗo sababu saabi jomiraɗo wiile Qur'an kullu shay'in sababan fattaba saban kala ko yiiɗa aduna fof sababuyno sababu jaati woni hen Allahu akbar saabi min wargol ɗan ɗo premier arande a yi muntukula ni hono deeɗe ɗiɗi to tawaɗa hen fof woɓɓe ɓe wiyan kogoso sa tawama ɗo to wiya kogoso to tawaɗa ɗu ɗo ɓe wiyan ɗo kogoso hay nenne nde warumi arande to kogoso to ardirimi duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati waɗum to toon dumi jangginowo to sakike meɗen wiye Alpha Ousmane kañum nangi kan so wi kam mi janggina yimɓe muɗum taalibaɓe muɗum jo kay taalibaɓe modibaɓe jo kay jangginoɓe taalibaɓe mi janggina ɓen modibaɓe jo kay janggo hen defte walla janggo hen sanɗa walla janggo ɗum ɗo fof mi janggina ɗum hay ɗum woni to duuɓi tati wonumi to hay so wayltirimi deeɗe ɗo nde wayltirgol ɗan deeɗe ɗo nden du mi waali ɗo min hoddiri hitande wootere hayle majjum Allah ardin ini mahede nde ɗo miside tawi ɗo wummi hay le mahegol miside nde kanko debbo mawɗo mo jomiraɗo barkini so barkini ɓeygu muɗum kanko wari so mahi ɗo miside hay ko wari o wi o mahi ɗo miside nde jokay o wi o mahini dende nde hay so dende nde wi kañum en kay wona jangguɓe joni noon mobbo men wonɗo sakike men giɗo meɗen ana wiye Cambil so sababu landiɗa ka ana wiye Cambil Gadio kañum ɓe wi kañum woni jangguɗo kañum ana wawi latade almami ay kanko Cambil on o holli o wi almamako wona golle makko o mobbode mais almamako wona golle makko saabi omo heewi golleji joni noon o wi so tawi ɓen almami tewta foof omo jogui ɗo giɗo makko omo wawi haalande ɗum so tawi jaaɓi kañ kay no wawi nden kanko Cambil o haalani ka a wi bisimilla min yami wala golle so wona jangginde e almati ɗum tawum suudu amen ɗum wawa gollal gongal to hay nden mi e makko kanko Cambil o laati sababu fa min wardi ɗo debbo mawɗo oɗo
so hollodiri men a faami demmawɗo wi kañum ɗum tewtata demmawɗo ɗum woni hajji ma haalɗen no haala mum ɗo naane o machallah ay a faami nen noon nde min yiide nde o wi kanko ɗum o tewta min ɗum tewta o hunde aɗa tewta ɗum min mbiɗa tewta de en jawa famirde de aya Allah no hokkima Allah no hokkima a mahi ayo gollo ɗum tan tewtata min mi wawa golle fo sowona kanjum andi en famirallah aya ay nde mi haaldi nden kanko demmawɗo o Allah waɗi o landi kanko woni condition an le gollal angal min condition fo mi wala sowona kulle ɗiɗi go'o mi jon jama mi jon taalibaɓe tawi jama o ana heɓa ɗo motto jangga saabi Allah e nulaɗo mum ɗum woni condition am premier arande ɗi taalibaɓe ɓe ana heɓa ɗo motto mi jangguina ɗum woni condition arande mi wala joddi gondi sowona taalibaɓe ɓe tawi ɗo wonum fu ɓena wawi wonde mi jangguina ɓe ɗiɗaɓel ngel hitande fu mi waɗo tafsiru tawi miɗa heɓa miside nde mi waɗa tafsiru le mayre o wi kanko du wala fof ko o ñagoto Allah sowona ɗe kulle ɗiɗi allahu akbar saabi nokku makko o Allah hokki o fa yettike ɗo o yetti joni ɗo wala fof ko o heɓay o wi o nokku hunde fof o ittiray ɗum ɗum woni ɗo jooɗiɗen jonɗo so wona fi Allah e nula ɗum misiide to jangguete ɗum tan o ittiri o nokku allahu akbar fa o maaya Allah yoɓo janggo aljanna wi hay min du ɗum woni golle hay wi mi ɗewi ɗe kulle ɗiɗi ɗe woni condition ay ni men natoduru illa men natoduru du ayo mi hutaki o fay so o hutike kam min kam mi hutaki o inchallah taddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV bisimilla moɗon sanne en keɓɓi weltare mawde nde wonnono eɗen keddi landi seeɗa e ley ɗum nokku ɗo jangguinta woni ɗon na ley miside nde jangguinta nokku ɗo jangguinanmi wonno danki anni o ñiɓiki o wiki jangguinire saabi Allah e nulaɗum ujunaji capanɗe heeɓa ko manque ɗum ujunnaji temedere le danki jangguinanmi nenno alhamdulillahi rabbil alamina le hitande hikka nden o mahi cuuɗi nde o mahata cuuɗi nden min kay o wiyay kam fay hunde fa o mahi cuuɗi o tili aljumare ɓetti nde woni ko o noddika o wi kan Allah cuuɗi ɗi mahumi ɗin hunde fuu mi mahirayɗi so wona faaɗi jangguire saabi Allah e nulaɗum o wi rewɓe baaliki en ɓe wawa dinaji mumen wara janggale cuuɗi ɗi o wi rewɓe baaliki en janggoɓe le yontere fu ñala ɗiɗi ɓe janggata kikiɗe aljumare e kikiɗe aswere o wi ɗum ɓe janggata o wi min mane wi min kikiɗe min aswere ɓantami alan altinaire talatare alalbare wi min du mi jangguinta alkamsare mi jangguinta aljumare o wi hay ñalaɗe ɗe rewɓe janggata ɗo fof wara jangguina ɗo taaliba maɗa ɓe hay minen min forrata idan saabi kamɓe alkamsare aljumare kikiɗe aswere ay ɗum no wayi hono minen kay min hawratano ayo ay ɗum Allah ardin ini en kasin ɓeydi e dankiki kasi kulle aduna ɗe fof seeɗa seeɗa yarata teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayawo Pinal TV nde wonano albarka Allah wonko Allah arsinɗini en e ley hono ko gartuɗa so jooɗiɗa ɗo ene jeeti hono taalibaɓe ɓe jangguinannoɗa jeeti gilla to moɗon to jeeti fa e nokkuje goɗɗe jeeti ɓe maati a jottiki ɗo muntugula ɗo sanne wonno arande kay ɓe yawa e andude Allah sa sotti ɓe wi nde ngendi eggi fu lawol mum egga nanno le waytugol an ɗo hewɓe yawa e famude ka ko sakiti ɗum ɓe faami ko faami du ɓe wari du kaddi wargol du fu ɓe wari kaddi andugol fu alhamdulillah fuɗɗi andede hande ka fay so yettaki no wordi tooni inchallah alhamdulillahi wonko anda hande fa woodi fa hande hono dow no watta sababu soɓe jiitirma hono banggal so tawi no nde ɓe mbayratnoma aɗa jogii téléphone en yalla on ɗo téléphone numéro muɗum omo heddinama walla hono ɗum newi min kay illa téléphone ngaji naati numéro o gooto
on jaati yogaɓe kay jokki fa yiiti yogaɓe a waylitani numéro goto anda ɗo tan min kay goto oto min kay numéro goto illa téléphone ay fuɗɗi fa yettade ngaji on tan ɓe jokki dufaɓe yiiti famminike sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV ɓe mbi teddugal ronete dasataki sikki wala mabbo wonko keɓɗen e gajateji ɗi jonnono en keññali aya fade meɗen woɗɗade hen fa timminiɗen yewtere nde banggal du'awu foof miɗo yiɗi famde yalla ɗo enne ko gaɗɗa ɗo almami ma walla ko jangguinta ɗo ko wonɗo neɗɗo mo ballodirta hono banggal golle an ɗena aywa wajibi gollal kay so tawama aɗa golla ngal wajibi no famɗiri fo an e yimɓe on famodira fay so laati ley moɗon ɗo minen talibaɓe ni minen famodirta ɗo e koye amen yo kay so tawama talibo tawama ɗon daɗɗo o ana wawi fabade kan e oɗon mais ka hono mi ɓama goɗɗo tawe sababu tan famen fabodira ɓamin ɗum so waddumi ɗum ay ɗum kay waɗayi ɗum kay waɗayi mais miɗa yiɗi de ɗum bawɗi am woni hewtay mais ɗum waɗayta fo ayo saabe sa seeɗay wadde noon fo a tawan latto joddiji latto alhaaliji ay nanno enen banggal talibaɓe qur'ana ne ayo en mbowa dépasse ji banggal hono ɗeɗon kulle ay jokay enen kay enen tan fabodorta e koye meɗen jangde jokay masalan hono sukaɓe famarɓe so a wonɗon le majjum falkaru ma falkaru ndu tawi ne jangge e junggo ma omo wawi jangguinde fusunnaji ma ay hono ni e bandu na so tawama o no daɗi oɗo e deftere ndeɗo na wawi wadde e junggo muɗum taqdima ɗum fu no ɓeyda ɗum fu yo fabodirde le duɗal mais hono goɗɗo mi itta ɗum nokku goɗɗo tawi hunde fof mi waddiray ɗum so wona fami yoɓa ɗum jangguina ay ɗum mi waɗayi alle e min yaara min yakowɗi e gollal al ngal ay mi wala du bawɗe ɓamude ɗum du ay ɗum du no tawa hen famminiki fa sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV ɗum ɗo woni ko Allah arzinɗin en hande eɗen du o yo Allah hollu en no wuuri tawi eɗen ɓeydori moƴƴere eɗen ɓuytori torra e junubaji fo en kalfinan ceerno meɗen o timminiren du'awu so Allah yettini eɗen mbiya yo Allah hebbin hono makko e hono muɗum e leyɗe meɗen e leñol meɗen pulaku wiyoɓe mbimi e mbimami fuu mabbo bisimilla gaɗana en duwawu gaɗana leñol ngol gaɗana leyɗe meɗen Afrique ɗe foof du'awu yo Allah wan jaam e deƴƴere e leyɗe meɗen ɗe yo Allah uditin arsugo hebbina ndenago yo Allah yaafo mayɓe men heyɓe e hiɓɓe foof yo Allah muñana en enen wurɓe ɓeydo yaafo en hando en moƴƴina jikkeji men adunankoji e lakarankoji foof ay bisimillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim amin tahassantu bil izzati wal jabrut wa asamtu bi rabbil malakut wa tawakkala ala al hayy alladhi la yamut amin allahumma asrif anna hadha al bala wa qina sharra rada wa najjina min ad-da'ni wad-da'uni wal bala bi lutfika ya latif bi rahmatika ya arhamar rahimin allahumma amin yo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala holluɗo en hikka o yo jomiraɗo holli en mo wuuri allahumma amin tawi en ɓeydoriɓe cellal e alsilamako amin yo jomiraɗo holli en mo wuuri tawi en ɓeydoriɓe cellal e alsilamako allahumma amin yo jomiraɗo timmin fitina wonɗo le mali o allahumma amin ala horma so Allah na wawi allahumma amin ala horma ɗo e mo wuuri tawi fitina o fuu o timmi allahumma amin yo Allah holli en caggal makko amin yo Allah waddu deƴƴere e leydi meɗen ndi amin nenno mina du'ono hoore am amin mina du'ono kala altilami en fuu amin mina du'ono debbo mawɗo sabi binɗo so hawɗen ɗum woni hajji hawoy allahumma amin yo jomiraɗo barkini o barkina ɓeydu ngu makko amin
e joomiraɗo barkin o barkina ɓeygu makko allahumma amin deende ɗo wonɗen ɗo yo joomiraɗo barkin deende nde allahumma amin kala juuloɓe miside nde fof yo joomiraɗo barkin ɗo allahumma amin yo joomiraɗo barkin deende muntukula nde fof amin yo joomiraɗo barkin Bamako fof yo joomiraɗo barkin Mali fof amin kala tawidaɗo e suno e sugulla fof yo joomiraɗo huncintin ɗum sunna muɗum e sugulla muɗum allahumma amin tawidaɗo e ñaw fof yo joomiraɗo huncintin ɗum ñaw muɗum o amin tawidaɗo cellal fof yo joomiraɗo ɓeydan ɗum cellal tawidaɗo arsugo yo joomiraɗo ɓeydan ɗum arsugo allahumma amin nenno onon hippuɓe koyɗe muɗum so wari so tawi e men ɗoɓe allahu subhanahu wa ta'ala wadduɗo on e jam on yo hooru on e jam allahumma amin yo Allah accidin on e teddengal allahumma amin yo Allah barkin on barkina golleji moɗon ɗi amin barkina radio moɗo o barkina télé moɗon o amin kala goto fof ko gollata yo jomiraɗo waɗi hen barke e golle muɗum nde allahumma amin yo jomiraɗo faddono en hen kasaraji amin yo Allah dande en sirde fitnaji wonɗi e leydi ndi ya baraka qur'anil yo karim jomiraɗo dande en sarde fitnaji e bala uji wonɗi e leydi ndi amin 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 nenno taalibaɓe ɓe wonduɗen ɗoɓe na'am en barkiniɓe en jowtiɓe en andiɗiɓe en du'anikeɓe en tewtiriɓe du'a o e yaafamo e sanne saabi gondal en no tiiɗi sanne gondal en no tiiɗi sanne kala goto fof min kam yaafirke ɗum fi Allah e nula ɗum min tewtiri ɗum yaafamo e amin yo jomiraɗo faabo en allahumma amin yo jomiraɗo faabo en amin yo jomiraɗo huntu haajeji meɗen daguiɗo adunankeji e lakarankeji amin rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar amin ربنا ولمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا تقبل منا teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV ɗum ɗo woni ko Allah arzinɗini en hannde en jetti Allah en jetti saraɓe meɗen eɗen jetta modibaɓe meɗen e kanankoɓe meɗen e tawaɗo ana fawi joni e Ayaw Pinal TV fou eɗen mbiya ɗum yo lanɗo hollu en haaranma wuuri eɗen kawra ɗo e dow jaam e cellal e moƴƴere e ndenago en mbiyan allahumma amina Allah hollu en ma wuuri